hande so min joɗotima ɗo wa Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata Allah
joom bagas heewi de nanat bagas anda sikka ko yomi naatno robinaji kuɓilon ɗo ndiyam laakam mi momo kerem mi ƴeewa bagi biyeteɗo gajila walla biyeteɗo wencen o mi weddo ɗume ta nagata mi soro ko ina ala wona ɗon minen min mbiyani noon ɗimo ma anda ko waɗi ɗimo ma anda ko haali anda mo haali kono ko kemmi fo mi waɗat kemmi fo mi haalat ɗima ko ala hen a yii pulaku o salima heddima ɗima seydi son toujours de eɗen kalda e jamde sañori jamde jamdi allah yan alhasan paati sa joɗima e so penna hammadi inde baɗo jaabo samba umar mariyata ama sey wa samba ma alhamdulillahi waati jaane abdou diom waajina cheikh mankane jero mariam ɓe naɗo e ba moussa haɗano moussa mo haɗata o wii ba gueɗe tanga ɗumata anda nagge ina rokke heddoto wiɓe fulloɓe anda tan ɗum sodini jibiɗi nayyi walla ina mbaɗi nayyi aka bambaɗo ina rokke ɗo ni nagge mi rokki oɗo tawoji ɗo galle baba diallo samba amadou oɗo e jadi ɓeeri cuwalli waɗi jammani sabalama jemmere jamm e dow inde so aliou dem wima 300 jeeya hakkude guirowo e gaynako manna bandiraɓe ko allahu baraka idde wonde e fodde wonde e hande wonde fof wonde e 60 aduna e meeɗi haaɗi ala e fof haaɗi meeɗi wide toujours de eɗen kalda e jaan alhasan faati diallo saydou amadou saydou o famaten diallo faati haaji e so binta aliou so faati hammadi bilaldirama jeeto wasaka gaani ya aminata faati ya fatimata faati wallahi ko jeeteɗo o waɗat e sa guiyan temedde juɗɗuɗe weltama nabadiraɓe o abdoullahi abou samba oumar mariyata so leetel windama ina hani waɗe temmere o wima 500 temedde temmere diallo saydou ama saydou ɗimona fo o wima abdoullahi abou samba oumar mariyata waɗi temmere wallahi ko ke jeli fittano kam wonataro kal e yeeso makko temmere haala makko 300 ndiyam temedde juɗɗuɗe weltama nabadiraɓe seydi diallo alwara ina ɓaɗi huno ko heɓata ko e mere ɓiɗɗo e jinnaɗo soɓe naati suuɗuɓe jalti a nani goto ɗine wiya ali barka wallahi o doggan saabu sukaɓe ko kewi deɗiral fof annanta toon albarka ɗum o woni toon hande ke hande mbimi hande tañi diallo saydou amadou saydou to garam mamadou jaƴe walla ɓiɗo felli radio ɓurɗoɓe salmini o wi ina wondi bandiraɓe maɓɓe rewɓe so famasi ba hawwala ba kañum ba kañel demo si fatiyero e si hawayero e si halimatayero uddirteɗo aysi ñamate sawɗi e weltama nabadiraɓe so penda hammadi noddirteɗo penda faati mi salminiyema sa jaggi banko wara ko kanante so saydou sigi e ɗo inde ba abdoullahi abou samba oumar mariyata diallo saydou ama sey baati diane amadou diallo lawol samba ya hasan maari ñaami 500 guewel ta
final so penda hamadi jomira subhanahu wa ta'ala o jetaji ahada tada wata bana taji kala bana ji kama wala je ta jangani ko kata inde wadde fatti wadde hande wadde wallahi sawri dana wodi da bana ji bonna so ay sunarti alhamdulillah rabbil alamin Jol mo nang sumang kali sa sarap na ano ba ko dia sa inyo may Yabaji sa inyo lang ko tayo Ayaw din niya halang ko din Sarani makalani niya ko to ba ko yung kita na tiyan Ba umar ali ba sa umar ali Jaa na mga kana na kalapanaji kala makalani niya ko to albarkani ko li day na melay ko ni dum jalo jaw di rasan goto jeli jeli joli wa jamal sama ko Umar Sada Isani Umar Budia Uti Sosigil Kala Urtani min manga sinjiroji charoji tindoji nyale Chimboji Sosigil Kala makani mete nay Adoi hedi tan Abata halta sirta makala jeyya ko hebda jammi to na je ko dani wa bi wafta di ko ba awasan jalan abi arna ni sare kayo
biyeteɗo Nouakchott addi hiɗiɗa koye meɗi tan haari ala e mum kaari meɗi wiide ɗum kaari meɗi waɗi kaari meɗi jogade ɗum